Alhamdulillah alamin dia bilang ko benange TV masyaallah do sa ko dira wasi ko woni tagge ko sa masyaallah jan Bashir Thierno masyaallah Thierno jegal dina ba arti masyaallah jillo mudum wonno en de bun ha burti masyaallah yam do Thierno c'est masyaallah Seydi Ba c'est Seydi Ba masyaallah Sekali di dan tanggal masyaallah Thierno Fati Galle inchallah jedde bolto mbaɗen duuso garano garten mbaɗen duuso ƴummo alhamdulillah Thierno Siraji Papa Thierno Bachirou Thierno masyaallah Thierno Djiladine Thierno alhamdulillah sekali masyaallah daka ko ɓadi hankadi yanoɓe fof hanken gartat machallah ene ko weli yiiɗi ene ko weli hebde machallah alhamdulillah laydaka cellal ɓerɗe deeƴe ɓerɗe ɓuuɓɓe goloɗa daña ndewa Allah jabaneɗa alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullah yewiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah bil alamin eɗen ɗo e damal juma Thierno machallah gam waɗi duuso garano duuso nder duuso non Thierno ɓoyata jola oto muɗum gam fattude e galle alhamdulillah bil alamin yo sa Thierno Ibnu Thierno e dental ngal machallah duttode jamato gam dukkude golleɗe inɗeli ɗi joom haaju jon nangoɓe law Ceerno Tijani e juurayade Thierno men mawɗo radiallahu taala anhu yon saaha noon Ceerno Ibnu kadi duusi ha galle machallah eɗen gandi wadda rewɓe ko awrewɓe kala suwaka kañumen kadi ñagaji duwaw hollide haajiji men guila waynotoɓe ha e yembayɓe machallah alhamdulillah bil alamin machallah on ji Ceerno Sira Diane Ceerno Hamme Keɓe machallah ɓen kewi hedde yeeso ɓe ɗo gara alhamdulillah bil alamin Seydi Keɓe Seydi An machallah wondiɓe ceerno gondigal moƴƴal tiɗgal tabitgal ngal weeɓade alhamdulillah bil alamin skay alhamdulillah bil alamin skay alhamdulillah bil alamin yiyatal ngal nan ɗo dari gam jusde Thierno alhamdulillah bil alamin duusi Thierno ha galle hatta kadi ɓe gara kadi ɓe alhamdulillah bil alamin yeɓe ko Nangue TV eɗen hande ko jeeɗiɗi lewru avril
wadde kadde daka balɗe 11 heddi hen alhamdulillah rabbil alamin yiɗi ba alhamdulillah rabbil alamin machallah est ce que alhamdulillah rabbil alamin machallah est ce que alhamdulillah rabbil alamin machallah machallah dental lamgal cenengal sara sunna lamgo e tijaniya ndeysan ceerno Bassirou Thierno ceerno leƴƴi Baro mo ganduɗa ko monsieur le maire ceerno Djalaluddin Mahmoud machallah ceerno Ahmadou Ba mo ceerno Abdoulaziz Seydi Ba ske machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah alamin en mbaɗi duuso garano alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV en mbaɗi duuso garano machallah ɗon nder jokkiten golle ɗe inchallahu mawla machallah jetti bandiraɓe kala en jarniɓe machallah den kewa ɓatakeji ummorade bandiraɓe oɗo ɓen fokuluji ma holluɓe weltaru men e nder golle ɗe kamɓe kala jettiɓe jarniɓe no fewi no fewi machallah duwoji mabɓe en jetto en machallah messiji mabɓe en jetto en alhamdulillah rabbil alamin ɓe jarama kamɓe kala alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin je jonde patu o machallah sako inɗeli he wona alhamdulillah rabbil alamin fatiha salatul fatiha duwaw batu o alhamdulillah rabbil alamin amin mi ya plan alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah dental immima gam arde juurade ceerno men mawɗo machallah duusa e nder duusa karano en mbaɗino tigo duusa ɗimmo machallah on hen gonɗen o saaha koye yaade juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala an machallah ceerno ikono mbaɗa rabbil alamin weltare mawde ko en nani wonde
Alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah. Juurama ceerno men mawɗo jokkodiraɓe enɗam oɗo koddeto juuɗe yirwonde ɗo yafondirde ɗiɗade gondem kuɗen hoore mum machallah. Alhamdulillah alamin. Kayti ɗo e Daka Madina Gounass balɗe sappo e goho tan ɓe ko aset garoɗo so arti wonar kindol Daka so Allah holam ɓe jaaɓi aset garoɗo tan so arti inchallah mawla nan ƴeewen machallah kono ceerno Ibou Mar Ceerno e ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hakkunde ceerno Ibou Mar Ceerno e ceerno Tidiani Kaw machallah. Ibou Mar Ceerno ceerno Tidiani Kaw alhamdulillah rabbil alamin machallah. Machallah. Est-ce que alhamdulillah rabbil alamin. Est-ce que alhamdulillah rabbil alamin. Jidan tanggap masyaallah. Masyaallah. Ya, ceerno ari. Assalamualaikum masyaallah. Alhamdulillah masyaallah. Ceerno Ibou Mar Ceerno alhamdulillah masyaallah. Est-ce que alhamdulillah. Masyaallah. Alhamdulillah ni. Sikit. Alhamdulillah masyaallah. Ceerno Ibou Mar Ceerno. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah. Alhamdulillah masyaallah. Ceerno Ibou Mar Ceerno rabbil alamin. Jetti bandiraɓe kala ko weltare mawde ko ɓeydare mawde machallah e ɗusɗo moƴƴo malaɗo waɗum ñalawma mawbare woni talata hawre jeeɗiɗi e lewru men avril e tawñaji ɗi e nogas e jeegom ɗo e nder galle Ceerno alhamdulillah alamin machallah. Min machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Rewɓe mbiɗen ni guila nanngoɓe lawol Seynama Tijani ha yiyamboyɓe ɓurtoytoɓe ina ko duwaw ha kadi arnoɓe ene mbaynoɓe dutto kadi nokkuji men arnoɓe jokkorende fof ne hen machallah ɓe cellani ina ko hen duwaw alhamdulillah rabbil alamin machallah. Ceerno Siraji Parpa alhamdulillah ndaw ko jabana duwaw machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah. Ɗum noon yeeɓenkoɓe Nangue TV en garde bandiraɓe julɓe ha ɗo ente e waɗete saaha o ɗo subaka moƴƴo malaɗo en jetti julɓe en jetti bandiraɓe kala en jafnimaɓe kala kala ƴallaje e laƴƴanɗe ɗe ɓe jii e nder golle ɗe yoɓe jokkodire men e 78 119 00 65
ko appel numéro kadi ko WhatsApp machallah jomen kolla en vraiment min jeeɓide ko si sagame ɗo mbattani ɗa mbattani ɗum fof de ko ha ɓuura yodde hen ha ɓuura fewde inchallah kadi dakaji ɗi kadi inchallah mbiɗen ni min jaa e majji inchallah mon kala saaha ha tendi kadi to daka o joɗama kadi min jetta dakaji ɗi tawɗen mawɓe tawɗen seereɓe jewtiden e mabɓe inchallah noon kala kadi jiɗɗo dakaw min yette yo haalanen inde dakaw holto heedi inchallah jettoɗen tan min jewtiden mawɓe inchallah mbaɗi ɗum e Nangue TV fof kadi naftoro juuɓe naftoro alhamdulillah min ganda kadi daka mani ene woodi daka ne woodi ɗo heedi koni sifori ko ni woniri ita naggam fuɗɗi ardi ko naggam fewnite ko honde ni machallah mawla bandiraɓe seeɗa musidɓe tedduɓe on beltanama on jarama sanne en dokko bandiraɓe aadi tan ha janggo kadi so Allah lamɗo jooɓi famin ken cellani hattan e mbawa ko barkalla adiraɗum fati salatul fatiha bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinnodiren naggodiren jiiɗan bande ko jiiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama en natirda kawa bisimillah rahmani rahim min jaltiren hen alhamdulillahi rabbil alamin machallah